winden jangem pular fulfulde jangu dengal ma windu dengal ma dimu mangu nyiba pinal mangal banto fama dinama windu dengal ma musibe teddube woni be dargol men ka do dar pular do hare men mi yonko sadi mun gutuli men jarni on men tolni on e kadugal men do dudal yucingal fi bindu golle e kala ko yondiri e pullo e finetawaji makko hare musibe e de wontede o hande ko do men teddudo Suleiman Abdallah Billo pullo neddo mo Cameroon ara e jarni mo wi makko sadi makko gutuli hare musibe wono andirden non e lenyol fulbe ngol ko lenyol yaajugol lenyol burngol sakitaade der dunde afrique de ko dum wadi ha ande be addube do do be makanan sira kambe be yondiri e dengal bengal hiden gandi dengal gal cialtude mangal ngino yaajino duuri fulbe fottaado be ronka famondiro be fotta do mo be haano mari cialtu ka fere ko be ronka famondiro gol haanani en de windete jangeng woning lenyol gotol dengal gotal e bindol gotol wono cerno mali alimu hollirno e kibdel mabbe yo Allah hinno be yafo ciagal bismade juula e nulado burnado men hede mi do yewta yoga e nafuji rendo men lenyol fulbe ko mawgol e leddi afrique dunde men gila atlantique ha yotti e mayo wode women wadde are ha denten ko dum downi dole men en fow jonnindiren juude wona e bantal lenyol men fulbe gila ka funnage ha hernage afrique men winden jangeng haade mo pular fulful demen hare den tornira ngol do gimdol Suleiman Abdallah Billo e neddo ko Cameroon hare de wi'amo e ano satina alhamdulillah noy somri noy sari ambe sadi men hare ko sadi mo ko toni barka inshallah to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh derira be teddube on sana ma on jarama on gelana ma hayru han kure ngol don fu e gamma jom derdiraabe mido sewrabe jonde meden de jonde barkantere e ko wadi mi noddinde jonde barkantere tan wala ko hawri men koyna en hawten tamotira en tabitina narral e endam e jonde jam to man do wadi mi indide jonde barkantere gamma jom derdiraabe en andi fulbe dum asli on je burdo sankitago ha duniyaaru meden wala en jata duniyaado a hawraybe pullo bana jotta derdiraawo men neddo te cerno nonso diga to guine o jangini en o yimini en gimdi modi bojo goto der modi be guine windi biyeteedo cerno ali kanko man do o der bodide o holli o wiyata fulbe hakkebe sankiti ha duniyaaru o hokki men misalo man do wadan bana dimmugo daga ocean atlantique hayargo merrus daga atlantique hayargo merrus bad wala ha jata atoy fulbe donc dume bay gonay haddo ko sawi hawol dedo fulbe ha ja ha yey ha duniyaaru ko pat aton fulbe to haddo do en ngi dami muskilaji dedaabe en andi aslime den kote amma dume lahjaaji wari sendiri noni lahjaaro no en wolwirta fere fere se warti noy aya hawrabe pullo banda daw pullo a pullo amon famto tirta do man do hattoy aybe wadi aybe ha wadi do soyde darugo janga soyde waawugo jangde soyde waawugo windu toni en waawi jangugo en waawi windugo do man do hawtan en famra en warta noy hanjaaden fu en do famto tirbe derda amen duttube gam majum derda be do wasa hoorem e modon kala goto men fu daratiida o fama o waawa jangugo windugo alkule pula alkule pula lo en nono dero be demgal nasara won alfabe fulfulde bano en andi français do mari alfabe anglais do mari alfabe arabia do mari alfabe en non non enen fulbe bo en do mari alfabe mede gam majum to en dari en jangi en famto tiran hanu kure jaden fuwa to jabe do derdida gam majum alla beddu narra endam e tabitin men bo ha duniyaado ha en hawri fu en tamotira en warta bana bandu woru bano en lati bandu men woruno daga asli amma jum derdiraabe on sanama on yelanama khairu se mido yela jode banni man do dum tokka dum tabita to mi jabbiti on gadi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaykum assalam haray musibbe on sanam o waynama wala be hollidino haray musibbe kawral ko polgal ciartal ko jassal haray fotting leñol gotol demgal gotal e bindal gundal gotal haray o salmina assalamu alaykum mengé saye jeray dingata